jaslaare nogasi go joko ujunnaji ɗiɗi e nogasi nayyi caggal jibinede annabi Isa mo jame kiti gone mum o ina hawre alarba 16 dew haran hitande ujunere e temennayyi e capannayyi e jeegom feere balde malade e men kettoɗen Lawgure Fulfulde TV. joni kay mi faami ko firti API kono e nder haala mon mi nani oɗon mbiya leƴƴi gurdata ko ɗemɗe mayrata ko ɗemɗe ɗemngal kam holno mayrata kay ɗemngal ina maaya sabu gonɗen koye jamanu mondialisation woni moɗo moɗalam pinalago ko jamanu mo gaddanteɗen kutorɗe kese ɗe beltortoɗen sabu ko poftinoje terɗe kono baroje ɗemngal yeru hande enen yontande nde kala men biyaɗo yo hoccu ungal e wowru una wawa hayso ina wawi ne jaranta ɗum wadde ɗum ko ɗum waɗi unu woni koye mayde te jejjidɗen unde maydi koye ɗemngal sabu mo unani andata ndi kelmedi unde lowde wisade bisorɗam hortinde sikitade irfude koye cette e ko nandi hen sellinta haalde gonga ko wiyeeda haali gonga mi rokkuma yerugol nde robiŋaji ngare men beddiɗen boyle ɓulli ladde mo ƴogani e woyndu ma ɓuldo andata ndi kelmendi tiggude tiggitade wuddude mbalam bannal baagal koloƴ onon de ko kaldon ko gonga dokken yeri e gotel e gueɗe kesam hesamagu tawa kelmeni ɗi kutortoɗen toon ndi fof wona pular yeru téléphone piece abonnement crédit appel connexion bouton rouge redémarre décharge code bloqué joni noon taade en paami tigi rigi ɗemɗe ina ñamodira hol peeje ɗe potɗen sakkande ɗum en mbawa wiide eɗen dutto ene gollirtano hankini sabu hiisde golle ɗe kono kam eɗen mbawi jangude ɗemgal men wittude pinal men e windude kelmendi men koye sawtuwol kolaɗo jaamo ceelaw arɗo jaamo winde ñiiɓe malaɗo jallo mo luggiri pooli boɗeji e teŋel ne jaayi mo juude jeeri Gure Fulfulde TV wi'en ala leñol ɓurgol leñol gongol ala ɗemngal ɓurgal ɗemngal woodi tan ko leñol ɗemngal ngal sagataɓe mum dari sirŋini ngam ɓamtare mumen yo jam ñallu taro e adunaru ndu kala